eɗen gaffa konngol Elhadji Abou Ndiaye mo ganduɗa kañum woni no otiniɗo ɗo fondation Ceerno Wolle Ndiaye kono kadi ko kumpikiɗo golle goomu jangde ko adi hannde o guila fuɗfuɗi muɗum mo ganduɗa kadi ne kañum woni sababu ni ha ballal ngal wawi laatade noon Seydi Ndiaye bisimilla. Bandiraɓe min calmini on goto e moon foof kadi inde tawi kadi ne wondi e yettode mum. En calmini ceerno men Ceerno Diallo Dine nootiɗo ɗo e inde ceerno no kewɗen wiide e kala sahani kala ɗo goto e maɓɓe ari tawtora jonɗeli men lomtiɗon ko ceerno saabu kamɓe ɓe dillata ɓe daalata ɓe jahata so wona taw eɓe gondi e yamirore ceerno. Wadde eɗen gandi hay ko watta ɗo ko tawto o habri ɗum ceerno wadde o ari ɗo koye inde ceerno e yamirore ceerno. ɗum waɗi sen jiimo naam en jii Ceerno Diallo Dine mawni men o, Ceerno Jalal Dine sehil men o, Ceerno Jalal Dine gollodiɗo men o, kono kadi en jiiɗo Ceerno Diallo Dine lomtiɗo ɗo ceerno o. En jetti duɗal ngal fof duɗal Ɗuuri Sina fof no fotiri ni e jaɓɓade oɗo ñalawma hande ɗo gila e jangguinoɓe ɓe ha e janggoɓe ɓe ha e jinnaɓe janggoɓe onon fof on jarama saabu kamɓe ndendata nde duɗal wawa latade duɗal. So ɗum ɓenni en jetti hoorejo goomu jangde Amadou Tidiane Kassé. Mbiɗa sikki tan duuɓi nogas wona balɗe nogas koye hitande ujunnaji ɗiɗi e nayyi lan 2004 so tawi mi juumani o fiila gardiɗo goomu jangde e Madina Gounass. Eɗen goni e lan 2004 hitande ujunnaji ɗiɗi e nayyi wadde koye duuɓi nogas kiɓɓi gonɗen e gardugol makko oɗo goomu ha jibini ko mawni e nder Madina Gounass ha ni yalti Madina Gounass ko yettude Allah. Wadde eɗen jettamo e nden ɗon darde so tawi en kaalimo tan en kaali kala tergal jeeyangal e goomu jangde gila e jangguinoɓe ɓe hatanteɓe yarlitiɓe ɓe ganduɗa jangguini ko adi ɗum ɗo ina ara ɗum ɗo kadi ari kono goɗɗum kadi ma jokkoy so Allah jaaɓi kono en mbaɗa hen golle mawɗe on foof Allah jarama on jarama. En calmini kadi média o arɓe notade gam bayinde ko waɗa ɗo ko kam foof mbiyen Allah jarama ɓe jarama. So tawi ɗum ɓenni hande no président Amadou Tidiane Kassé wiiri ni ñalawma o ko gueɗe ɗiɗi goni hen. Gueɗel gadigel ngel ko Allah rokki en ko Abdoulaye Wolle Ndiaye duusi en e ndeɗo jangde Pulaar fodde hitande ko adanno en komi sikki gila ñande o aadi nde ha hitande nde timmi ko wonno aadi hakkude makko e goomu jangde ko timmi. Wonno aadi o ko yobde janguinowo o e kala lewru. Wonno aadi o ko yobde korowo jangde nde e kala lewru. Wonno aadi o ko jogade duɗal ngal e kala ko ngal sohlata fodde hitande. ɗum fof waɗama ko yettude Allah ha timmi e jaam. Hande garɗen ko yettudemo e jarnudemo e duwanademo. Hawriti hen kadi fodde duuɓi tati kanko président gardiɗo goomu jangde Amadou Tidiane Kassé omo darnuno groupe WhatsApp. Groupe o wiyete ko yiɗɓe Abdoulaye Gounass Ndiaye. O wi ɓayde ɗeɗo golle ina joofo o nawdoro hen lawol gotol e tintinde Madina Gounass naɓe ɓe e andinde Madina Gounass naɓe ɓe e hollitde kadi Madina Gounass naɓe ɓe wonde omo darnuno on ɗon groupe WhatsApp natta hankadi wonde e WhatsApp yaltine e boowal. Tawi noon fandare ɓurde mawnude nde ko wona eɗen mbaɗa groupe WhatsApp tan walla eɗen mbiya yiɗɓe Abdoulaye Gounass Ndiaye tan taw alda e golle. Golle ɗe ko ɓuri hen ko mawnude ko wadde hebloji. Sabu neɗɗo so tawi aɗa janga walla aɗa jangguina e kala saaha so tawi hebloji ɗi ngala ma wonko ngakki. O wi noon fedde yiɗɓe ka Abdoulaye Gounass Ndiaye yiɗi ko dartorade wallidde yimɓe ɓe ko fewti e hebloji e goɗɗum nan nder toon kono ɗum ɗo kam o hollit ɗum hande oɗo ñalawma. Ko ɗum woni sababu ñalawma hanki o waɗa ɗo e duɗal ngal no wiiri ni fodde 15 walla 16 gorko jangguinama ɗo ko fewti e jeeygu holno mbatta ha neɗɗo foof yiɗa ko jeeyata ko hato jina e ko jeeyata ko abboma e kala to gonɗa beele ena sooda ko jeeyata ko. Ko ɗum woni marketing waɗama ɗo hanki heblo wan ko fayida en kawri hen
no wini en jetti Amara Kane e kanko Amadou Tidiane Kassé kamɓe mbaɗi heblo ngo tawtoranoɓe keeɓi fayida mawɗo sanne gueɗel gonguel ngel ko bandiraɓe men rewɓe ɓe naam eɓe ndefa koɓe ndefata ko ina weeli kadi ina ñaamo tabarakallah machallah kono yooɗi kono noon ƴeewen kadi waɗandeɓe heblo kamɓe koye mabɓe beele kamɓe tigi e jaati koɓe cohlata ko koɓe ndefata ko taw ina ɓuura lowde cellal ɗum waɗi kadi kanko Amadou Tidiane Kassé gardiɗo fedde yiɗɓe ka Abdoulaye Gounass Ndiaye o wi ko ɗi hebloji ɗiɗi ɓe jiiɗi wadde Allah waɗi fodde rewɓe 51 debbo heblama ɗo hanki tuggude waktuji 10 subaka ha waktuji 16 17 walla 17 ko ɗo gonɗen eɗen gondi e heblo ngo en jii ko daña hen ko en jii ko bandiraɓe rewɓe dañi hen ko mbiɗa andi hande so tawi en dañi hoɓɓe en donkata noddude ɓen so tawi defani hoɓɓe so Allah jaɓi ma belto ɗum noon koye dental fedde yiɗɓe ka Abdoulaye Walla Ndiaye walla ka Abdoulaye Gounass Ndiaye e WhatsApp hande o noon yalti e WhatsApp bandiraɓe en kabre ɗum Allah waɗi kadi o tinti foof nde yonti nde kanko Amadou Tidiane Kassé o habri en enenne kadi nde o habri en nde kabruɗen mo kollitɗen mo ñalomaji ɗi tuggude hanki ha e hande eko jogori waɗide ko foof omo wondi emen hen kadi omo welti hen omo wiya tan no Amadou Tidiane Kassé he wi joni ni kala ko jiɗɗen wadde e Madina Gounass eko wona Madina Gounass enen kam yo en kawru tan jiiden yumma e baaba gonen neɗɗo goto mbasen feccade o wi en rendo feccingo ko ayigo so yeehi ga o yeehi ga ko jiɗɗen wadde ko en mbawa wadde caggal ɗum ko kala ko mbatten yo yaadu e yamirode ceerno kala ko ceerno yamiri kala ko ceerno yiɗi e kala no ceerno yiɗiri so tawi eɗen gonde yamirode ceerno kanko eko Allah luɓorima ko no wiyata ni wona Allah rokki kam ala ko Allah luɓi kam eko Allah luɓi kam komi adda peccen ndenden hen ko ni o wi ɗum noon mi haalnon ngol konngol koye konngol makko ɗum tan wonta ɗo konngol men ko heddi ko mataw Amadou Tidiane Kassé haali golle makko haali darde makko haali fof makko ɗum en goppirimo ɗum min mbiyon tan Allah jarama on jarama minenne kadi min ɗaɓɓay mon yaafuya saabu fodde hitande nde koye juuɗe amen o rewruno fewde e mon so tawi wonko manki hen wonko ngakki hen gandon wona kanko de baɗɗo financement o ala ko min mo hennuno e mon o woni mataw mo rewnani lawol so tawi ko kalis manki ko min woni tottani on so tawi ko jangguirteno ko manki ko min woni tottani on so tawi timmi foof noon Allah jarama on jarama ko ɗum o wino en waɗa noon mi waɗi ha hitande timmi Allah waɗi kadi hitande nde timmi hawri e gargol makko ɗo no président Amadou Tidiane Kassé wiri ni hunde e goomu jangde itti yimɓe mum ɓe gari ha toon salmindemo e teddinirdemo wonde golle ɗe timmi hitande nde timmi o welti hen kadi no feewi Allah no wayno enen fof kadi nden ñaagoɗen Allah walla en o jokkan en saabu ko programme o ceerno men Ceerno Dial Dina Ba waɗi fodde duuɓi 6 en keeɓi hitande adande eɗen keddora duuɓi 5 Allah no wawi o jokkana en duuɓi 5 ɗi beela fandare men nde eko jiɗɗen ko ene wawa yettade so hawri e wiɗede jomiraɗo ɗum taw wonno hen kongolam min jetti on min jarni on min duwanima on kadi minenne kadi min ñaaguima on duwaw min mbiya kadi ha e sahaji goɗɗi allahumma salli ala seydina Muhammadin wa sallim